yamde jeeɗiɗi fawi filmaji capanɗe tati Burkina Faso ko on wakkati heedi to Bakel diwal Tambacounda funnangue Sénégal. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗe kabruji subaka ɗi julaaɓe ɗiɗo burkinaɓe majjunoɓe e ɗeɗo balɗe cakketiɗi jiyama e vidéo cariɗe médiaji rendo eɓe ɓorni comci konunkoɓe e hen eɓe ñaago laamu ngu yaafuyo caggal ñiŋoje maɓɓe tiɗɗi faade peeje gouvernement o gam haɓade ɓeydugol coggeli motoji e on saha woɓɓe e ɓesguji burkinaɓe kam e malinaɓe hewɓe nani mooli e saare wiitende wuuro ceerno e nder falde Bakel kerol Sénégal e Mali ɓeɗo ko dogɓe fitinaji goppi jawdi e koreji caggal eɓe tuumi kunuji leyɗe maɓɓe ɗe sabade kaɗo gonka ma en keɗo jantore Moussa Oumar Bari iwtudu jillu e ngal diwal. Sénégal ina famɗi bonnanani indi Kocc Barma e ɗeɗo balɗe e indi makko gongo El Hadj Babacar Dioum ma o huccidiri e ñawo waltinere hannde ko ɓuri gullitanɗe ujunnaji 5 ina pawi e hoore o gorko mo duuɓi 37 dewiraɗo moftude ordinateur makko vidéoji temedde jowtiɗi e yidugol hakkude worɓe e rewɓe. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama no mbiruɗen joni gardini ndi ko julaaɓe ɗiɗo tawi ko burkinaɓe majjuno e ɗeɗo balɗe cakkitiɗe eɓe jiile yiyama noon eɓe ɓorni comci konunkoɓe e ayawa saktagana mbiyen vidéo e nder gon ayawa noon sarago no fewi e médiaji renduɗi ɗo ɓe peeñi eɓe goni e ñagude kam e yaafuyo faade e laamu ngu ɗum ko caggal nde ɓe ñingno golle gouvernement o gam noon haɓade ɓeydugol coggeli motoji ɗum ko e nder jeereji e leydi ndi Boliba ina ɓuura humpidde en. yeyoɓe jiya ko e vidéoji ɓe ɓorni guteji kono Burkina Faso ɓe jafno laamu ngu ɓen yeyoɓe ñiŋi ko golle jagorgal kalfinangal julaygo wonande haɓade ɓeydegol coggu motoji e nder lumoji Burkina ɗi koye yeeso jama o ɓe kolliti mettere maɓɓe andinde gam dartude cogguli motoji ɗi e nder lumoji ɗi jagorgal ngal yuɓɓini golle gam rewidade jeygu ngu kamɓe ɗoftugol saɗɗiji ɗiɓe pawɗi ɗum ɗon noon wona ko wiri won e yeyoɓe ñingɓe ɗen golle jagorgal ngal ɓe kolli metti maɓɓe kadi ɓe ɗaɓɓi yo jagorɗo o jippo golle ɗe walla roto golle ɗe ko ɗum kadi ɓe namni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e yangarta ko caggal ɗum yeyoɓe nanga hollidde saldu halfinandu rewindade faggudu kam e haɓade fraude woni BMCRF tiɗni darde mum ko fati e haɓade ɓeydegol coggu motoji ɗi ngala dalilu ndu ɓami golle mawɗe gam artirde nunɗal e fannu julaygu beele ɓiɓɓe Burkina no mbasa hen lorade caggal lebi kewɗi e jirtinde yeyoɓe ko fati e mum saldu BMCRF ndu uddi jeyirɗe ɗi ɗoftaki sarɗiji pawaɗi ɗi.